bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV caggal yettude geno gondo jondo en juule rasul sallallahu alayhi wa sallam noon en calmini khalifaɓe diini kono kadi en calmini khalifaɓe aada émission holmo woni an ummima ɗon ɗo mariste ɗo ari eɗen goni ɗo so tawi on ji ndeɗo jonde en paaman ko woni yeeso men kono kadi paamen holko woni caggal men ko juma ceerno Mouhamadou Saydou Ba radiallahu taala anhu kono noon taw hande ko tongode temedere e capanɗe jeenayyi keɗen mbaɗo nde ɗo yewtere naam ɓe bismiɗon ɓe gootay mabɓe ceerno Mouhamadou Siraji Wane en bisminomomo ne dañƴen capanɗe jeetati e jeeɗiɗi nden kadi wonno ko eɗen kaala holnde daaka fuɗɗi e holko daaka yahata kono kadi ni caggal mum nden o wonduno koye Mouhamadou Siraji An ceerno Mouhamadou Siraji An kono caggal mum en bismatimomo tawi yewtere nde ina dañi temedere e capanɗe jeetati e goho wonno ko hitande ujunnaji 2024 ndenne ko caɗele bannoɗe subaka musɗo subaka jolde taske Sénégal wuuri ko muusi ngam khalifa général walla mbiyen khalifa tedduɗo mo Madina Gounass oto mum werlede kaaƴi kanko ceerno Mouhamadou Siraji Wane o rewi ɗo ngam laɓɓitande en hono ɗum yaari naam on sahani en jiɗino hebde hay hoddaɓe ɗo ɗum ummorino to kono Allah hoddirani ɗum Allah hoddirno ko kanko tan yen kembo o ari kadi o laɓɓatini ɗum no yimɓe fof ina paamira taw kadi naam ko noon yaari hewɓe noddino en e yettudemo ene o haaldini kadi wiide kadi o nunɗi yimɓe hewɓe noddi en ina jettamo e on fannu hande noon garɗen ɗo koye gueɗe ɗiɗi ma en jewtu hen holi gonɗo ceerno Ahmad Tidiani kono kadi on ceerno Ahmad Tidiani ko jaɓɓateɗo ɗo ɗiɗi nduɗo lewru no gonɗen eɗen e hitande hesere woni hitande ujunnaji 2025 joni noon en mbatta so wona totten ceerno Mouhamadou Siraji Wane o salmodira yeɓoɓe ayaw habdude Pindi TV kono kadi ni ko yeɓoɓe émission holmo woni an assalamu aleykum وعليكم السلام ورحمة الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bandiraɓe sehilaaɓe on calminama dendagal yeɓoɓe Pindi TV gila to directeur général ha yetti less o onon fof on calminama bam modi min calminima min calmini ceerno Moussa Sall mo gonɗen o min calmini dendagal yeɓoɓe émission ɓe fof min mbi goto fof ɗum wonɗo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ko noon ceerno Moussa Sall assalamu aleykum maaleykum assalam wa rahmatullah ba modi en calmini dendagal ko yeɓata ayaw Pindi TV caggal nde jettuɗen Allah no fewi julden e annam makko sallllahu alayhi wa sallam jettuɗen jinnamen barkinirɗen ñaganade ceerno men kalɗumen tedduɗo nde Allah junnato gurnamo ko ha juuɗe waɗanamo cellal ɗumgal kanko e dendagal khalifa diine fof en calmini laaroɓe émission ɓe fof en calmini mawɗo men ceerno men Mouhamadou Siraji Wane ewa jetta Allah no fewi kadi e arde en ɗo kadi e hayso tawi en mbawa e barke ceerno e barke dental ngal ma en eto wawde haalde ko namde ɗen tigi a jarama no fewi joni jaɓanten tan namdal men mbala eɗen mbawi andude hol gonɗo ceerno Amadou Tidiani Ba holto jibina e holi jinnaɓe makko bamodi asalma ceerno men ceerno Ahmad Tidiani kanko jinnaɗo men ko wiyete ko Seydil Hadji Mouhammad ibn Saïd radiallahu taala anhu on woni jinnaɗo makko gorko mo gandanɗa wani andi tarif aduna fof no andimo jinnaɗo makko debbo wiyete ko mama Aïchata Touré ɓi ceerno Oumar Touré kanko Seydil Hadji Mouhammad Saïd radiallahu taala anhu no naniranɗo ɗen e tarihaji yagol mo Kolda ko sababu mawni ko gonno toon no wiye ceerno Oumar Touré no jeeya nere no wonno Kolda no wonno toon e khalifaɓe Seydil Hadji Malick radiallahu taala anhu khalifaɓe Tidianiya e jaatigui fuutankoɓe e dendagal ko aranno toon e diwan Kolda ɗo ɗo no jooɗino ko on ceerno Oumar Touré woni bamum mam Aïchata Touré
mami Aissata Touré oɗo woni yummum ceerno men ceerno Ahmad Tidiane ceerno radiallahu taala anhu. ceerno Ahmad Tidiane o yi aduna ko e 1900 ɓe mbiya 36 ɓe mbiya 35 alal haqiqati kanko e Madina Gounass jiƴƴi ko e fergo o yi aduna nde ceerno yehi ene fera Madina Gounass nde yiiti nokku o nde ferata nokku o nde ñande nokku o yiita e yiidugol mo aduna ɗum yiƴƴi woni kanko e Madina Gounass jiƴƴi. ceerno men Seydi El Hadji Mouhammad Saïd radiallahu taala anhu ƴetti anniya noon innirde mo Cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu. ƴetti anniya innirde mo Cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu woni kanko fof makko hokkama Cheikhna Ahmad Tidiane, kanko fof makko ko Cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu. woni hankadi hay ɓesngu makko kala hen jibinaɗo innirte ko ɓesngu Cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu. ɗum woni sa yeehi toon ko galle makko tawata toon ko inde arabeɓe Mouhamadoul Habib, Mouhamadoul Kabir, Jalaluddin, Humayda, Ahmad Ammar, Seydi Allal, Abdoul Jabbar, fof ko taniraɓe Cheikh Ahmad Tidiane. sa yeehi to rewɓe toon tawata ko lalla kaari ɗum noon ko nde ceerno Ahmad nde ceerno men Seydi El Hadji Moussa indiri mo Cheikhna Ahmad Tidiane de won hokkimo Cheikhna Ahmad Tidiane woni kala ko ummi e makko ko Cheikhna Ahmad Tidiane jeeyi. o dañiri gueɗal gongal ngal ɗum o dokkal Allah neɗɗo wawa waɗan ɗum neɗɗo woni tawfiqul ilahi. Cheikhna Ahmad Tidiane bammo wiyete ko Mouhammad nen o wiyete ko Aïcha, Allah hokkimo kadi hawriti hen kanko bammo wiyete ko Mouhammad nen makko wiyete ko Aïcha. o dañi ɓiɓɓe Cheikhna Ahmad Tidiane Mouhamadoul Habib, Mouhamadoul Kabir, ɗum no wawi wiide ko kanko waɗi kono ɗum ko baɗal Allah no Allah hawridini ha wayi noon. woni hankadi ɓiɓɓe makko fof ha e tanir ko hen kala hen jibinaɗo innirte ko taniraɓe Cheikhna Ahmad Tidiane. ko goto innira hen Seydi El Hadji Mouhammad Saïd woni Mouhamadou Siraji mo wiyete ceerno Siraji Papa o. onne kadi no nanirten e tarikhaji ko ñaagogol Sharif Boun Oumar kono kam ɗum no nanirten e tarikhaji kono amma dendagal ko heddi e ɓesgu makko fof innira ko Cheikhna Ahmad Tidiane ɓesgu Cheikhna Ahmad Tidiane ha hande kala ko ɓi ko gorko jibini kadi so tawi tan jibinama ƴewete ko ɓiɓɓe Cheikhna Ahmad Tidiane holmo innirano ko innira nde wonno ko ɓen goni ɓiɓɓe makko ɓiɓɓe rewɓe ɓe noon ɓen ko worɓe mumen ko ɓen goni bammumen ɓiɓɓe mumen banuna banu abnauna o banatuna banu hunna banu rijalal abadi no jima o wi ɓiɓɓe meɗen ko ɓiɓɓe men worɓe ɓe wadde ha joni ɓiɓɓe makko worɓe ɓe ha e taniraɓe makko worɓe kala hen dañƴo ɓinguel ƴewete ko taniraɓe Cheikhna Ahmad Tidiane ko ɓen guinnirte ko o woni ceerno men Cheikh Ahmad Tidiane ko eno mbiɗen ni ko nden o yi aduna e 1936. mbaleɗen mboy arde kadi holtono o janggi e hol seerem makko. alhamdulillahi rabbil alamin o janggi Madina Gounass ɗo o janggi ɗon e jinnaɗo makko o. caggal mum eɗen nana en nani vidéo ji makko hakkude makko e ceerno Hamme mo ceerno Abdourahmane Banaji nde ɓe kawri France anniya mo ceerno Mouhammad Saïd radiallahu taala jogino guila nde jangguire e ceerno Abdourahmane Banaji so heeɓi ɓiɗɗo gorko ma tottu ceerno Abdourahmane Banaji janggi noon caggal nde o immi jangde makko Madina Gounass o fayi direct ko Banaji to ceerno Abdourahmane Banaji ɗon o waɗi ɗon jangde makko waɗi ɗon duuɓi makko kala ko ɓurno heewde e duuɓi makko toon o waɗi jangde ha ceerno Abdourahmane Banaji donimo artinimo Madina Gounass o jokki kadi jangde kadi ɗon ɗo Madina Gounass o jokki kadi e jinnaɗo makko Seydi El Hadji Mouhammad Saïd radiallahu taala anhu ko ɓe goni seeremɓe makko ɗo o janggi. won ceerno moɓe kalnomo janggo mi motti inde nde mi wawa adduɗo mi juuma hen kono alal haqiqati tan jangde makko haqiqa ko ceerno Abdourahmane Banaji ko o woni ceerno makko to banggue jangde. holno foti elle Madina naaɓe noddirtam? kanko nde wonno Seydi El Hadji Moussa Saïd kañum omo wiye Alhaji Mouhammad Saïd o joftina e bam makko o wi Mouhamadou Siraji nden woni inde bam makko innunomo nde. teddugal ngal Allah hokkimo ngal e manggu ngu yimɓe mbattide mo ceerno mawɗo kanko ceerno Alhaji Moussa Saïd radiallahu taala anhu. ceerno oɗo ne wiyete ko no mbimami ko Cheikhna Ahmad Tidiane o innira nde o hajjoyi nde watti wiyede Alhaji Ahmad Tidiane woni hewɓe ɓe jiiɗa ene guinniramo na mbiye Alhaji ta ko ceerno Ahmad Tidiane oɗon guinnira no ceerno Mouhammad Saïd radiallahu taala anhu jogui woɓɓe ɓe ganduɗa kañumne ko kanko guinnira ƴetti inde makko Alhaji nde sen ƴetti ko wayno Alhaji Aliou khalifa hande galle ceerno Aliou ceerno Yerobal on ko Alhaji Mouhammad Saïd innira woni hankadi woni Alhaji o tan eɓe mbayno leydi kanko noon omo jogui hewɓe ɓe wiyete Alhaji ta ko Alhaji Ahmad Tidiane. hande kadi manggu ari taniraɓe gari hande e génération less o hande mbiyatamo ko mam ceerno
Mam Thierno e génération sala fande mbiyata ko Mam Thierno nde inde kadi nde lolli ha nde yaaji ɗum ɗo fof koye kasratul asma'i tadulla ala sharafil musamma e hewde inde kam koye tindinta tan koye teddude ginnaɗo o koye teddungal alhamdulillahi rabbil alamin hol année o jooɗi e khilafa he e alhamdulillah o jooɗi e khilafa he kono jinnaɗo makko tedduɗo o ruttiɗo Seydi Hadji Mouhammad Saïd radiallahu 1980 nden jinnaɗo o rutti on saaha nden o jooɗi e khilafa he nde jooɗi e khilafa he ganda ko Allah ne heblimo ne heblanimo nde ɗo hunde kono mi sikki enen jooɗiɓe ɓe nde jotto khilafa nde heɓani duuɓi meɗen e on saaha eno wayi hannde ni ko noon wayi khilafa jogade wawde tambade ɗum ɗo wondude e sakina e waqara wondude e ɗumaninatu ala kulli haalin ko gueɗal ngal Allah heblannomo gila e asal wadde nde o heeɓi ɗum nde tan o totta koko joguino koko jeyno saabu nden ko hedde 45 ans o yarata eɗen mbawi ɗum beele kadi kanko tan woni lomtiɗo ceerno mawɗo walla ko on e nde ceerno Alioune Saydou rutti nde ko kanko acci ɓiɗɗo mawɗo ko kanko woni afo ceerno Saydou nde yahata acci e aduna ɓiɓɓe tato kanko Seydi El Hadji Mouhammad Saïd radiallahu taala anhu e ceerno Abdoul Aziz ceerno e ceerno Boun Oumar ko ɓeɗo acci ɓiɓɓe tato mawɓe ko oɗo ceerno Ahmad Tidiani ceerno ko o woni afo makko kanko ceerno Ahmad ceerno Seydi El Hadji Mouhammad Saïd radiallahu taala anhu nde o yahata nde noon omo wondi e ɓesguji seeranɓe makko ɓen nana dari mbaɗi ko weeɓani e almudagal e ɓi ceernajo wonde ɓi ceerno wona ɓi khalifa ara rutto ɓortogal on wutte wonta almudo bamma koyno ceerno Mouhamadoul Mansour Bara en ceerno Alaji Ousmane Thiam en ceerno Abdourahim Talla en ɓeɗo jinnaɓe muɗumen ko gonno seeranɓe Seydi El Hadji Moussa Saydou ceerno Ahmad Baro Seydi El Hadji Ali ceerno Abdourahim ɓeɗo fof ɓesguji mumen ndesdimo kanko Seydi El Hadji Moussa Saydou kono ɓesguji ɗi kañum en ne gaari kaɗani e defte hen gaari gonti almuɓe Seydi El Hadji Moussa Saydou nde o yahata nde noon goto e mabɓe fof o lomtini ɗum o waɗi ɗum khalifa timmuɗo to muɗum ɗo ceerno Mouhamadoul Mansour o lomtini ɗum o waɗi ɗum khalifa timmuɗo on saaha to banggue galle Seydi El Hadji Ali ko ceerno Cheikh Oumar on wonno mawɗo o lomtini ɗum o waɗi ɗum khalifa ceerno Abdourahim Talla to galle ceerno Hamme Baba Talla o lomtini ɗum o waɗi ɗum khalifa o lomtini ceerno Ahmad Tidiane ceerno o waɗi ɗum khalifa o wi kamɓe fof noon yooɓe ndendin golle ɗe mbaɗa golle gote ɗum woni ko jiiɗa ko ɗo dental ngal kala ɗo jiiɗa hen fof golle ɗe ko golle gote sa yeehi Mbour ko tawata toon ko ɗum tawata Madina Gounass ɗum tawata Seydi El Hadji Ali ɗum tawata to ɗum tawata to ko kanko waɗiri ni o sañiɓe o wi yooɓe ndendin golle ɗe fof ɓe mbaɗa gollal gotal o sañodiri mabɓe kadi cañodiral ngal ganduɗa to banggue enɗam kadi ɗum ne kadi kala to natɗa a wawata ɗebde jiftude ɗum woni hankkadi hunde woni hunde wotere hande noon kamɓe fof yo Allah yurmoɓe yaafoɓe yo Allah hokkuɓe teddugal l'islam ko ɓe gollanno ko Allah ɓe toon jobdi ɓundi jortoji ko yimɓe jortinoɓe kamɓe fof hande ɓe jeehi ko ceerno Ahmad Tidiane ceerno oɗo hande ko kanko heddiɗo ko kanko huufi ɓesgu fof hande kanko woni mawniraɗo kanko woni khalifa fof galleji ɗi fof hande ko kanko woni mawɗo kanko Allah heddiɗo Allah junno gurna makko heddamo ɗo ko juuti wadde hen sembe e cellal amin ya ilahi garaten joni ko hol hitande o fuɗɗi arde Dakar o waɗane jaɓɓule ko mayen garoy hen joni miɗa andi garal makko Dakar ɗum kam ɓooyi guila e jinnaɗo makko nde o lomtingal ngal noon kala nde o arata kam jaɓɓugal waɗete jinnaɓe men wonnoɓe ɓeɗon bamme Alaji Wayla onne kadi yo Allah yurmo yaafo ɓen fof hande jeehi mawɓe wonnoɓe ɗo ɓe ceerno Ibrahima Kebe en Alaji Oumar An en eɓe keewi ndeysan goto e mabɓe fof na wayi e makko no wano e Seydi El Hadji Mouhammad Saïd radiallahu taala anhu so tawi omo ara kamɓe fof nden ko radio wonno radio Sénégal ba Alaji Wayla waɗano communiqué dental ngal yimɓe fof tinta omo ara mbaɗanamo jaɓɓugal kono noon aduna o kadi yottanonoki évolué hande ɗo yettiɗo ɗo communication yettiɗo hande ɗo média yettiɗo aduna o yettunoki toon kono guila nden ene waɗete noon heddi noon no aduna o yaari ni no ɓeydori ni e dental ngal no ɓeydori ni alhaali no ɓeydori ni won jaɓɓugal makko hande sono ara ɓuura feeñde ɓuura labtude ɓuura hewde yimɓe ɓuura hewde jamanu kadi filmé kadi yeeyi aduna he kono ta ɓooyi waɗede kono ko hande ɗum ɓuuri yaltude hande ɗum ɓuuri mawnude ɗum ɓuuri hewde kono kam o ɓooyi waɗane ɗo jaɓɓugal e nder Dakar tigui jaɓanten ko embo waɗane ziyara natti woɗɗude ko joyndu lewru no gonɗen
beela ɗo wawi min artande holno ziyara o ardi no fuɗɗori. ɗon e jaɓɓungal hen natirten kadi e jaɓɓungal makko garol ngal kadi naten e ziyara he ɗo aéroport Léopold Sédar Senghor ɗo bandiraɓe julɓe foof ene nodda kadi arde e jaɓɓade mo kadi inchallahu taala waktu 16h ha fayi 17 en ɗamini o yettoɗo e Dakar inchallahu taala jaɓɓungal ngal nan enen noddi hen aduna fof aada jaɓɓa ari ko an gari ko jaɓɓade l'islam refte waktu o 16h o jaɓɓete o ko 16h inchallah ko famɗi fof kam te 15h30 kam yo tawto yimɓeɓe fof inchallahu taala le 2 janvier inchallahu taala. ɗum noon ha joni en duttortan e banggue ziyara mbo waɗante o naam yimɓeɓe hande kala mo pottuɗa e nder lamorgol leydi Sénégal wiya haalata ko haala garal ceerno men ceerno Amadou Tidiani Ba khalifa tedduɗo yo gurdam juut kono kadi ni ziyara mbo waɗante les 5 ko ɗon jaraten holno ardi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ziyara o ardi ko ɓesgu dental wonɓe ɗo ɓe gandanɗa Allah waɗi ɗumen kañumen ko jangguinoɓe alqur'ana kadi tawno ko jinnaɓe mumen kadi ne jangguina alqur'ana no joguino ziyara mo wiye ziyaratul qurra ɗum ko jangguinoɓe kamɓe alqur'ana ɓe eɓe jahanno juuroyade ceerno to Madina Gounass hitande foof mawɓe noon nana gasa Allah walliɓe noon ɓe dañi lomto ɓiɓɓe mabɓe kala hen mawɗo gonnoɗo goto dañi fodde ɓiɓɓe nayyo jangguinoɓe alqur'ana wadde ɓe ɓeydima ɓe dañi ɗiɗo ɓe dañi tato kamɓe fof alhamdulillah ɓe ɓeydima ɓiɓɓe ɓe ƴettiti gollal ngal mbatti yaade e hunde e mawɓe heddinoɓe ɓenne kadi ne gusto hankadi ha wonir hankadi ko sukaɓe keddiɗo ene jaaha enen juuroyo ceerno to Madina Gounass to jogui anni ummotono e Dakar ɗo jaaha Madina ɗum ha joni eɓe mbaɗa ɗum hitande fof lewru korka ceerno wiɓe noon soɓe jeehi yoɓe jaññu ɗum jangguinowo alqur'ana e jangguinanteɗo fof ko jangguinoɓe alqur'ana yoɓe jaññu ɗum ha ɓesgu dental ngal fof wawa yettade ɓe kamɓe fof ɓe mbawa rendude e mabɓe ɗen golle woni on saaha noon ɓe gari ɓe ƴetti anniya noon nde ceerno ari ɗo fof ɓe jaaha ɓe juuroyo ceerno woni hankkadi ɓe nanni hen hankkadi dendagal ɓesgu dental ngal fof rendita e kamɓe jangguinoɓe alqur'ana ɓe koɗe mabɓe unnino hankkadi dendagal ɓesgu dental ko wonno ɗo ko fof yantodira e mabɓe jaaha juuroyo ceerno so ceerno ari ɗo ko ni ziyara o fuɗɗori no mbimani ɗo fuɗɗotode ko on sifa fuɗɗori e nder hen noon woni Allah waɗi kadi ɓesgu dental ngal woni sababu kadi fof yitodiri ha jogui anniya hankkadi waɗa ɗum organisé mbaɗa organisation mo gandanɗa hankkadi ta ene wawi yaddu kadi sifa no aduna o ɗaɓɓirta ni ta kadi jaltani eko yeteno ko ta ne mbaɗa évoluer kono ta jaltani eko mawɓe jahanno ko ta kañumen ɓeydi hen kadi taɓe wawde yaddu aduna he ɗum woni hankkadi waɗana cadre d' échange d' organisation de disciple ceerno Mouhamadou Saïdou ɗum waɗana woni COD nanna heɓa récépissé mo gandanɗa hankkadi hande aduna andi ko kayitaji ta kala ɗo gariɗa aɗa wawi yiide aɗa wawi heptinede aduna andi ko kayit kayit o noon waɗa kayit ɓirraɗo to banggue laamu woni récépissé o heɓama association o heɓama woni innira woni cadre d' échange d' organisation disciple ceerno Mouhamadou Saïdou woni fedde juɓɓudi almuɓe ceerno Mouhamadou Saïdou radiallahu taala anhu ɗum woni hankkadi no ɓesgu dental ngal heeɓi récépissé o woni waɗana juɓɓudi woni hankkadi sona ara tan so ziyara o yonti kadi woni jiiɗa hankkadi ari e mbadi hesiri kadi ko taɓal kadi yadude aduna he kono koto umminoto ha joni ko toon faati woni waɗana organisation kesso woni hankkadi aduna o fof kadi watti nodade natti wonde hankkadi ɓesgu ceerno tan natti wonde hankkadi dental ngal tan wonti hankkadi ziyara o wonti hankkadi aduna o fof o fixeno noon koye 25 décembre so ceerno na aranno Dakar ko nden 25 décembre fonde wonno hitande fof heewi arde ɗo ko ɗon fixeteno ziyara o waɗi duuɓi noon ɓennuɗi ceerno wonanno wookam on saaha samedi e dimanche o ɓuuri wawde aljuma o ɓuuri wawde arde ga o waɗa noon ziyara o kam yo hawru e dimanche o kala ñalawma wawɗo wonde fof yo hawru e dimanche o so 25 décembre o hawru e dimanche o on saaha woni dimanche o kam wona ziyara o hikka ƴeewa tawama 25 décembre hawrata e dimanche waɗa 22 o hawri kadi ceerno tawi ko guese e Madina to mbawata yaltede e on waktu woni ɓennina wattade 5 janvier o ɗum woni ziyara o hankkadi wattade 5 janvier joni noon aduna o fof notima hen kono no notori fof noon ene hedda e juɓɓudi e sifa dental ngal eno ceerno yiɗiri no yarete ni
nde wonno kanko ceerno omo andi Allah andinima oɗo diine l'islam kala ko aɗa waɗa e makko hankkadi koye programme nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mbaɗata wona e programme hoorema l'islam kañum neɗɗo wona choix jogotoɗa hen ala ko a yantat e nela sallah sallam wi no waɗire ni ɓaade ko inde diine nodduɗa ko noon mbaɗirta woni hankkadi noon siifa o heewi notima kono ha joni yaltata e siifa diine l'islam yaltata e siifa sunna nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam no yamirno ni yo gollira nde wonno sa noddi hunde inde diine yo nandu e diine koto noddu hunde inde diine maɗa hen ko fati e fijirde ɗum nattat wonde mawninde diine nattat wonde mawninde l'islam wontat hankkadi ko jalkidde saabu way kono arde e galle joom galle naata e galle makko ƴeewa kala ko ɓurno mettude mo mbaɗa e galle he mbiya garɗa ko mawninde mo aɗan garɗa ko jalkidde mo ɗum waɗi noon kala ka waɗa e diine mbaɗata ko sharɗiji no diine l'islam namdorino ɗum waɗi jiɗon jama o nde mahande waɗa jama rewɓe banggue to galle to rewɓe garatano e ziyara he kono hankkadi kamɓene ɓe cohli hebde e ceerno ko heɓete ko ɓe cohli yiide ceerno eɓe cohli jaggude wirdu eɓe cohli duwaw eɓe cohli fofof kamɓene ɓe ñaagui ɓe mbawa tawtorede kono noon e sifa mbaadi no l'islam yiɗiri ni nokku mabɓe nana banggue soɓe gara firti no ñaawiri madina ni ko noon o ñaawiri e laamorgo ngo ceerno Nourou Sall mo daara halayɓe o Cheikh Sirajuddin radiallahu anhu no ñaawiranno ko ɓooyi ɓe tuubakoɓe jagguno e daade mumen ngari ha tampi jeehi kono kanko ko salino ko ha hande ha ñalama nden ñaawori omo salino ɗo woni fof ɗo yeehi fof ko ɗum o ñaawata ɗon garɗo fof tawame on sifa ɓe keddoto hen so ɗum ala ɗaccamo kanko e on sifa woni kala garɗo notade wona keewal ngal wona jawdi ndi wona ñamde nde ala ko diine l'islam o ngala tawtorɗa e ndin mbaadi kala ko mbawɗa wonde saɗa wawi tawtore e ndin mbaadi sa tawtorama ndin mbaadi tawton jaadon en on sifa so ɗum ala kanko gaccama o yaha ko yahannoɗa so sa wawa accuma kanko o accuma kanko o yaha ko yahanno woni hankkadi jama rewɓe kanana banggue lawol mabɓe nan caggal ga gaɓe ndewata jama rewɓe kaka banggue caggal to ɓe goni lawol mabɓe nan gaɓe ndewata kamɓe fof soɓe gueɗi toon ɓe naatiroyta so ɓe gari ɓe jooɗo toon garowo fof arda kadi sifa no yiɗiri ni debbo wiya ko yo suuro garowo fof arda kadi e deejal arda heɗade l'islam kala e mabɓe garowo yo addor course mum wona e salatul fatiha hande ceerno yaltani rewɓe ɓe fof wasa jooɗade toon na mbaɗa jewte mumen ɗe gandanɗa ena kaljina ko gollete ko jewte aduniyankoje ɓe ganda ɓe gadi ko rewde Allah ɓe gadi ko mawde l'islam wona arde hollinde ñantule e wadde poudre uji e hollinde oruji ala ɗum ɗo ko diine l'islam ɓe gara ɓe gona nokku mabɓe on saaha so ceerno gayniga yidirde e worɓe ɓe on saaha worɓe ɓe foof kañum enne jalta ha laaɓa rewɓe gara o yidira e mumen goto fof ko fonno gollodire e diine l'islam ko o gollodira e muɗum ɗon noon heewi waɗede ha juule futuro ha waɗe wasifa ha juule gueƴe o duno yimɓe fof cakodira kono noon kono kala ko sifa ene waɗe yo fadi waɗe sifa mbaadi diine l'islam yimɓe ganda kadi kala koɓe keeɓi e ceerno ene yoni hay goto himmir kadi wiide no hokkamo jungo hay goto himmir wiide ene ɓaɗo kala ɗo gonɗa aɗa heeɓi nde wonno diine l'islam ko ceerno en ko gollodirte koye ɓerɗe gollodirta ɓernde kañum ɓuuri wawde hebde to ɓernde won aroɓe ko mamema ceerno ɗum sa renta ko mbasata ko ɓuuri saɗa yiiɗi hebde wonmo e ɓernde ma he kala ko ari ɓernde nde kapta keeɓa e ko heɓete ko ɓernde noon kañum ne yaaji ko heddi noon ko gueɗɗe jiyata ko ɗum ko dahamme o ko firtandu yiɗi ko kono kam ko heɓete noon ko ka heeɓi ko sa heeɓi noon ko firtandu yiɗi ko a dahmitorima hen bisimilla sa heɓani kam ta ko nafanno ko kam a heeɓi ɗum ko rento noon wasde ko nafanno ko keɓa ko firtandu yiɗi ko tan holɗum fawde makko guite ɗene ɗum ne hay ɗum so ari ma wat feere no yaltira ha goto fof fa e makko yitere yiyamo kala jiiɗomo kadi yo haɗɗo somo yalta mon fof yo hokku lawol yaaji anda kadi duuɓi kewi kadi ko mawɗo e fofof dokkamo natti waade no wano ni kala ko keɓɗen e makko hay sinno ko minute goto inchallahu taala ma yon en ma nafen aduna e lahara ɗum noon joni jaɓanten ko ceerno Moussa Sall adi fof ko banggue juɓɓudi koye ardiɓe yuɓɓinoɓe golle ɗe beele aɗa wawi min artirde holno keblorani ɗon garal ceerno ɗo e laamorgo leydi Sénégal kono ɗo kadi e centre bokko assalamu aleykum warahmatullah mi salmini on en jetti Allah no feewi kadi arde ɗo ene wawde haalande yimɓe e garal ceerno ñande ase bennuɗo en kaali haala muɗum ceerno men koko arata so en gari enen sukaɓe fof gareni needi ko enen sukaɓe kalten mawɓe kamɓe ko Allah waɗantunoɓe ko waɗaniɓe kamɓe kala ɗo ɓe daari ene yonaɓe enen sukaɓe ko enen mbiya so tawi en gari yo en looto ha laaɓen yo en ɓorno comci daneji kala neɗɗo ɗo darna yo dara ɗon yo andu wona neɗɗo darnuɗomo darnimo no darnimo ɗon ko ceerno
oɗo ƴeew biɗumo yo dar ɗo no kono yo ƴeew ceerno kadu ɗo o wawa dara ɗo kadi alhamdulillah rabbil alamin jettoɗo godni Allah andi jomiraɗo wi ko amma bi nimatu rabbi ko fa haddis so Allah waɗanima nema yettude Allah nema mo waɗanma o dental ngal Allah no waɗani ɗum nema no ceerno wini Allah woni tan koye neminde dental ngal sewode ko ɓesmu dental ngal ko Allah waɗani ɗum dental ngal ko nema dental ngal kala koɓe dental ngal sohlata eko hatijinta eko waɗata organise wawata rewnude lawol dental ngal sewode pari ɗum kamɓe ɓesmu dental ngal fof ɓe pari ɗum kala ko fate gargol ceerno no yimɓe daroto ko fate ñande ñalawma ziyara no yimɓe gonirta ko fate ñamdu men yardu men yar ko jarata e ko gollete e holno jaɓirta duwaw fof alhamdulillah rabbil alamin sewode mawol lebbi jeegom hande walla mbiya hitande ko hen ɓe gone gollude heddi tan ko en gari ha e final o ko yen nanno bi men tan gasa bi o noon ko yaadude e needi sa yaade e needi haydara ala ko donkuɗa yadde ni noon kono ceerno siraji wini dental ngal ceerno mawɗo mahi dental ngal tan ko e needi o gollir dental ngal tan ko e needi kanko kala ko wona needi o yaadani needi ndi noon humtidini fof gila e rewɓe ha e worɓe rewɓe so ngari ene ganda no ceerno wayi e hakkude worɓe e rewɓe en nanino en nden e Madina Gounass so tawi gorko no fayi jama debbo no ƴogoyno no arta walla no yaha jooɗoto huccita e kalasal galle ha gorko o ɓenna nde ummo yaha ɗum fof ko e needi dental ngal wonno hande noon jamanu yeehi aduna yeehi ha yettude ewa ɓaydi enen ne alhamdulillah rabbil alamin en jiiɗa ummade e ngon felo so tawi en gari jahen e ndin needi ko wona ɗum ko enen kettuɗen koye banggue organisation kala ko faate ko ñamate ko yarte e ñalawma o ɗum kadi alhamdulillah rabbil alamin sewode darima hen darde fonno darade hen heddi ko enen aroɓe gollude ɓe holno darotoɗen hen mbaɗa on ngala kulhuliɗo banggue keewal yimɓeɓe ha waɗaɗo tolni mbaɗa on ngala hen kulhuli min ngala hen kulhuli nde wonno komin paranaɓe komin waɗaɓe hen formation kala no yimɓeɓe pori tan emin mbawi wadde ɗumen maîtrise kala no yimɓe mbawi emin gandi ceerno kala ɗo ari walla kala ɗo woni walla kala ko umme makko wona hunde famɗore ɗum waɗi kala ko waɗa hen ko fof wona ko famɗata so yimɓe balli yimɓe e needi goto fof jooɗi mbiɗo foti joɗade o tan ma heeb ko foti hebde ko ma dañ ko foti dañande ko soko ñamate ma dañ ko ñamɗa soko yarte ma dañ ko jarɗa soko duwa o ma heeb duwa o ko kamɓe yooɓe ballu min e needi holno jiɗiɗon yimɓeɓe garda e noɓe jooɗorto ina waɗi ma taw no feccira soɓe gari ko ni lelnirɗon no lelnirɗon e lelnira ko kala ko fate e nder pour juma o e ko faye juma ɗum no waɗi ardiɓe ɗum ceerno siraji en ɓeɗo kamɓe gardi ɗum kamɓe kala ko fate e nder juma o ene waɗa no waɗira organisé mawɓe so gari holno jooɗorɗo sukaɓe so gari holno jooɗorto rewɓe so gari holto ndewata ha jetti o nokku men to gonnatto ewa minen ne alhamdulillah komin waɗaɓe e gardugol ha min jaay emin totta kala ko fate ko ñamate ko yarte ko sarwate ene yimɓe gonirta hen minen emin gonta centre bokko ɗo e école Wagu Ñaay 3 ɗiɗo centre oji ɗiɗi ɗiɗo barmeji paye to ɗi barmeji powaga en alhamdulillah rabbil alamin ɗum waɗama organisé aɗa andi hen dental ngal nde wonno ceerno wi haysoko lacciri men jornima nawɗen daka eɗen ñaama eɗen jara taw rewɓe kewani kala no ɓuuri famdirde ene ɓuuri moƴƴude dental men eywa hande noon jamanu dogi en ceerno wi en gariɗo e Dakar no ceerno wi en ndentonirni eɗen garda e wandiraɓe men rewɓe mais wandiraɓe men rewɓe aroɓe ko ɓiɓɓe dental ngal ko jibinaɓe e dental nde eywa mbeɗa wawi haalde e neɗɗo goto tan no wiye sohna Assoubal ko ɓiɗɗo dental ngal jinnaɗo makko kañum wonno e nder galle ceerno Guédiawaye on hande haalantake holno dental ngal yara eywa nden noon wadde ɓen so gari kañumen ƴewanten ko kala ko fate barmeji e ko ɗo tolni e ɗumen ene worɓe so en kaljiti enen carwen naten to worɓe to carwen kamɓe soɓe kaljiti ene waɗi rewɓe natoɓe to rewɓe to carwo mbaɗen no ceerno yiɗirni golliren no ceerno yiɗirni kaljiten taw wona e hiiro wona e ŋaayo ɗum noon joni so tawi won erago ngo eroɗa tan eroɗa mbaynoroɗa saabu duttuɗen e ceerno kanko fof uddinata en yewtere nde erago ngo mbaɗanmi tan ko yettude Allah yimɓe yo gandu ɗo kala ko neɗɗo dañi ɗo ene yona ɗum no ceerno siraji wiɗi kadi kala garowo yo ardata ko gollal
gollande ceerno wona Moussa Sall gollanta wona Hamin gollanta wona COD gollanta gollanta ko hoore maɗa so tawi Allah addima ha a yettima ɗo en kala ɗo darniɗa dar ɗon kala ɗo kettinɗa hettuɗon kala ko mbiɗa yiya gollu kala ko jiiɗa ene bona walla ene bonnana dental ngal hande téléphone ngaji ne keewi goto fof nono filme ko fanani filmude journaliste uji ne keewi goto fof no ɗumin nawa ko fana nawde wona yimɓe fof poti min ma wot ko jiimi komi filmani walla ma wot ko jiimi ko ndentini ɗum noon so tawi a yii ko no foti rentin so tawi a anda wawde rentinde haalan baɗone ceerno Sira ñi mbiya min de ko jiimiɗa ko so tawi on dentinani so yaltini wawa bonnude dental ngal kono ma tulmin on neɗɗo eyyi ɗum noon yimɓeɓe ko ɗum mbiyata yoɓe ndeno hurum dental ngal ɓe ndeno hurum boppo ɗo ko hurum won ɗo sabu ɗum kala ko ceerno mawɗo waɗanno omo ƴeewono ƴettuɗo ɗo woni hoore nde ɗum noon yo yimɓe nden hurum o ɗo ndeno hurum dental ngal ndeno hurum ziyaro rendu ɗum ko rewɓe yo kaddo poti hadde ɗo worɓe kaddo poti hadde ɗo sukaɓe golla ko poti gollude ko sabu ɗum koye nder Dakar gonɗen eɗen kodde yimɓe wonɓe ɓe en jiiɗa ɗemde ɓe en jiiɗa haydara ɓe en jiiɗa diine ɓe en jiiɗa tarihaji ɗum noon ko wallata en ko needi ndi gandirɗen Madina Gounass ni gardiren ɗum ɗon golliren ɗum keɓen ko heɓata hen ko dañen ko dañata hen ko mbaɗen rendez-vous mo wuuri inchallah ɓoyen waɗande ceerno men ziyara ɓoyen yaadude e makko ɓoyen gollodirde makko o daña weeloyo makko dañen hen weeloyo Allah e nelaɗo weeloyo Sokhna Ahmad Tidiane enen ko weeloyo ceerno tan jiɗɗen hay dara goɗɗum ala ko jiɗɗen en dartan ɗo aljanna en dartan ɗo haalis en dartan ɗo haydara enen ko yo ceerno welto tan jarama so ceerno weltima tan enen fof en beltima ɗum noon ceerno Mouhamadou Siraji en gardi hen ha ɗo beelo to banggue laamu ngu garal ceerno beelo won darde nde ɓe daari hen alhamdulillahi rabbil alamin eɗen jorti maɓe daro hen to banggue sécurité e to banggue escorte eɗen jorti maɓe daro hen préfet et sous préfet Grand Dakar o eɓen jorti darde mabɓe hen inchallahu taala ñalawma garal ceerno ngal ɓe tini garal makko ɓe tini garal ngal kamɓe fof kala fonno tinede tini e ñalawma ziyara o eɗen jorti maɓe daro hen eɗen jorti darde nde kadi ma won sababu leydi ndi ɓamtare e yarude yeeso e ummade e blocage uji faade e ouvert mo gandanɗa aduna o fof tina leydi Sénégal heeɓi ouvert mo gandanɗa ene yaari yeeso hande alhamdulillah ko waɗi ko mbiɗen ɗum ko ɗo pawɗen ɗum ɗo ina laaɓi sabu mawɗo mo gandanɗa o mawɗo diine l'islam jaaro e duuɓi 90 gila yi aduna ha ñalama hande o ala ko ñallanta ala ko dawanta ala ko hirnata sona e diine l'islam ala haaju goɗɗo meeɗa ko yiyete hay hunde laaɓal diine l'islam e laaɓande Allah e ko yahata e dow muɗum ko e on noon so Allah teddiniri laamorgo Sénégal omo ara hen laamiɓe Sénégal no poti wattude hen haqqille ganda ɓe dañi sens ɓe ganda ɓe dañi koɗo mawɗo soɓe teddinimo ɓe tedda hen soɓe jaññanimo ɓe jaajore hen soɓe moƴƴinanimo ɓe moƴƴirane hen ɗum noon ngoɗon erago eɗen gueerongo état Sénégal mbatta haqqille ɓe ganda ko koɗo mawɗo arata ɗo e laamorgo mabɓe kadi ko jeeyaɗo e leydi he ara e laamorgo he kamɓene kadi ɗum ɗo wonat sababu ɓamtare e yaajade leydi Sénégal inchallah tigui rigui so tawi wonko en kaalani ko waktu o teppi en kala ko en kaalani taw oɗon jaggui ɗum aɗa wawi ɗum haalde tan mbaynoɗa eyyi ɗum ha joni ko e nder ko kalanɗen ko tan ceerno jaɓɓademo e teddindemo e waɗandemo ziyara yen gandu ala ko fanita hen sona mawnide l'islam ko feññinde sha'airul islam ko ɗum woni fandare nde ɗum waɗi seɗen jiiɗi julɗo foof yaha jaɓɓoyoma anda ko jaɓɓugal ko domtiɗo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jaɓɓete julɗo fof yaha jaɓɓoyoma ngal jaɓɓugal yaade aéroport waɓe yaade aéroport jaaha ɓe mbawa yaade aéroport ngara ɗo kala joom oto dal yo yaha aéroport mo wawa ara ɗo e juma ɗo mbaɗɗo sappeji mumen jaaƴƴi mbaɗa innali Allah jaaduɗi wonde e needi ganda jaɓɓugal ala ko aéroport Léopold Sédar Senghor aéroport Yoff o ganda jaɓɓugal khalifa diine nannata e jaɓɓugal star ko star jaɓɓorte gulali e luukade e poɓɓe khalifa diine sono jaɓɓorte kono sahabaɓe nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jaɓɓorto noon nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam en ji on sifa ko onon ceerno jaɓɓorto tedduɓe sono ngara Madina sharifaɓe khalifaɓe kala garo ko on sifa
omo waɗi hay nokku ɗo ɓe diwsete ha wuro ngo yalta ara ha ɗon woni saniyatul wada'i ɗon yalti do wuro ngo kala moƴƴo ko ɗon duside a har hande en ji wuro ngo fof kan duusimo kanko ceerno ha ɗon o hokkiɓe duwa o ɓenno fayi Tamba hande on walata janngo noon no mbiɗen kikiɗe janngo o yetto ɗo so yettima noon ko jiɗɗen ko ɗum mbiɗen yen gandu ko l'islam woni e mawninede mawni no l'islam noon ƴeew kala ko l'islam sohli kala ko l'islam sohli kala ko l'islam sohli yo waɗɗum l'islam ɓuri sohlude ko needi ko ndi gandanɗa nala Allah sallallahu alaihi wasallam ko ɗum wasori addabani rabbi fa ahsana ta'dibi o wi joni mam nehi kam o moƴƴini needam needi kala ko hokkanima wona hay hunde hokkore muɗum needi woni ko gandanɗa a wawa sodde ɗum a wawa kala hunde aɗa wawi ƴewde e peeje maɗa kono needi sa ɗawama ɗum andu ana wama ko heewi ɗum noon ko hen nehɗen tinnoɗen e needi he e deejere he no mbimi ni jaajanen ceerno hay goto men ho wiye sel ɗaccu lawol deƴƴu deeƴ hay goto men fof yo wat ɗo woni ɗo kañum woni e moƴƴinde kañum woni e ballowo e yimɓeɓe no moƴƴinira ɗum noon enen fof ganden ko l'islam gonɗen e jaɓɓade ko l'islam gonɗen e mawninde ko l'islam gonɗen e teddinde saabu mo teddinten o teddugal makko fof ko diine l'islam ɗum noon eɗen nodda hen aduna fof no mbiɗa ni heure o noon inchallahu taala entre 16h et 17h kam eɗen jorti taw yettima ɗo e Dakar wadde kala garawo jaɓɓoyade kam 15h30 yo tawmo aéroport Léopold Sédar Senghor ɗo inchallahu taala assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ɗum noon kawral e belade Allah ne mbawɗen fiilde nde ɗo yewtere tawa ko tonngode 194 namno mbirunoɗen ceerno Mouhamadou Siraji Wane en jettatmo no feewi darde nde o dari e dental ngal kono kadi ne khalifa men tedduɗo kadi eɗen ñagono joom baɗe bawɗe wonde Allah rokkatam gurdam jurɗam ardema e Dakaru ko nafoore tigi Dakaru eko takki Dakaru kono kadi ne ko sansu ɓen ɓe ganduɗa hannde Allah no fawi laamu ngu e juuɗe mabɓe moni fof ɗo heedi yo waɗa hen jungo mum ɗum noon ɓe kaali kadi no waktu garateɗo o yimɓe kadi garda e needi gando kadi wona naalanki jaɓɓete ko jiyaɗo Allah neɗɗo kulɗo Allah mo ganduɗa gueɗe mum pop koye diine o waɗi ɗum o yiretaki ko wona diine ɗum noon kadi ne dental ngal no fuɗɗori ni guila fuɗɗi haɗa yarata ɗo nana yaaro tigui no foti ni yaarude ha ɗum ɗo ko daña hen eɗen mbawno kadi ne arde kaalen holno juma ka darori ɗum ne yawma e jewte gariyoje ma en gartu ɗo inchallahu lamɗo jaaɓi ɗum noon ko ɗo tigui e juma alhaji Mouhamadou Saydou Ba gonɗo ɗo e boppo tigui garnanen Allah jarama on jarama jokkon e yebde télé mon ha saaha goɗɗo hawrude welede guena Allah jarama on jarama